weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to jaaɗulo to wuuro seeno to day saraka to seynimaji to monguel to winde jammi to hayre ndeya to wuuro gujela to muttode cabbuli to wendu demmaba to gano funnague ko on takkusan juula ha to galle Elhaji Oumar Dé ha to galle Alpha Demba Umaru Sy to Likseyba Goural Yero ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie hajjiyankoɓe tato Mauritanie naɓe mbasi pittali men ɗiɗe worɓe kadi mbarmi ene tampine feewi ɓe kalki noon koye accident auto baɗɗo hakkude Médina faade tigui toon to suudu Kaaba to leydi Sénégal Macky Sall gonnoɗo hoorejo guendi Sénégal o nuldi délégation timmuɗo kay e gardagol Aissata Tall Sall yoɓe jaakay ɓe jettinoya calminali makko kay e juurade makko faade famille on biteɗo Farba Ngom tawi kadi ko Farba Ngom e oɗo saaha joni ko sehil makko tawateɗo e nder kaso to leydi Mali JIM woni groupe de soutien de l'islam et aux musulmans ɓe jeytima janggo kay wango ko jeytima alkamisa hande janggo wango kay sara wuuro witego gango so wuuro e nder wuuro witego Mamari Bougou wuuro ngo waɗɗani Bamako lamorgo leydi ndi kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to dowlaji tentude Amérique to leydi Israël to leydi Palestine ha to leydi Ukraine bisimilla moni kirki hotodirte joni joni piren pattiren salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro Jilleji wi ko fettata aadi mo adunde jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro Jinneji ko gando binde laaɓaɗo leɗɗe jadinde ɓalwale danwal kala gorko mo melga wuuro Jinneji Allah ne luɓirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗen jiiɗa cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro Jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi kay oɗon malduna ko balɗe tati kaddo toon mbiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra wonduɓe e koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli guloji gondude e cheydane gorko cheydane debbo cheydane kala gorko mo melga wuuro Jinneji en yaroɓe wonduɓe e prostate ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye men kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko e melga wuuro Jinneji e yitteji makko omo yiiti leɗɗe ko fate safara estomac ɗen leɗɗe noon a ƴettat ɗum joni joni e nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kajeɗa tawa haydara tampintama ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro Jinneji caggal nde waɗima Daka Madina Gounass so rewi to Dakar e oɗo saaha mo tawe to Nouakchott laamu ko gendi Mauritanie ceerno Amadou Tidiane Diallo sa yiiɗi heɓodirde e makko jokkodirde e makko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko leydi France ko numéro WhatsApp ne golla ha no hannirta ni mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro Jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon min ñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro Jinneji gam hoybitande tate palol badane ma e Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Ross ha Dagana Mauritanie kala ene tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde e mum numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo wune konne wiiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro Jinneji
waɗirade ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayi tan ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marsi bu beesa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe alkamisa joyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate e ɓosoje kombiñi men seydi men Saydou Abouba jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ande diine maɗa weltare TV e gardugol Sara Abdoulaye Sare ceerno Habous Diallo min mbiya ɗon tan to gonɗon ene gonɗiɗen kala ɗon mbiye en juule mo wuuri yo Allah rokken kadi tawete oɗo saaha mo wuuri taweden ɓeydi e diine men en ustaki habruji men demgal pular koto leydi Mauritanie pudɗoɗen dadiɓe halfinaɓe ko fate haɓade trafic des migrants e ɗanne ɗe ndewani lawol tawi ko ɗanne suuɗo aruɓe kolliri tigui wonde ñande talata ɓennuɗo tati lewru juin wonde kay ɓe mbawi yitude e firtude réseau mawɗo no fewi taw ko dartinoɗo wadde ɗanne suuɗo aru woni tigui ɗeninde clandestin nawde kay yimɓe toon to dongre Europe tawi kadi ko yiɗanne ɗe ndewani lawol tawi kadi ɓe coddanno ko nder leydi Mauritanie police o holliri teɓima hen sagataɓe nayo kay dartinoɓe ɗen golle e nder enquête e kadi ɓe kolliri wonde kay ɓe tawriɓe resiji kewɗi kay tawɗi resiji noon ko ɓen kuppuɓe kay biyeji men ɓe tawrama kadi haalisaji jonɗi no fewi enquête o noon ana jokki e mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ha joni keddoɗen to wuuro Hamadina halfinaɓe kay ko fate hijjore tawteɓe to Médina wuuro Médina to Munawwara ɓe kolliri tigui wonde Mauritanie naɓe tawta tawi ko arnoɓe hijjore hikka mbasi pittali men ɗiɗo kadi wonɓe taw ko rewɓe ɗiɗo rewɓe kadi ne tampino fewi ɗum noon ko caggal accident kay musɗo badɗo toon ɓe kolli accident noon waɗi ko ummade Médina kay faade toon to hijra to ko ɗon accident o waɗi ɓe kolliri noon wonde dendagal goskiji tati ɗi kala nana to morgo hôpital biteɗo hôpital Al Miqat tawi kadi ɓe cabbi oɗo saaha joni koye cabbi koye laamu leydi Mauritanie guila ambassade Mauritanie gonɗo toon ha kadi jinnaɓe ɓen ruttiɓe ko fate alhaali so tawi toon birnete walla so tawi goskiji ɗi ko gartirteɗi ko hen ɓe cabbi
ko hen ɓe cabbiɗona rewɓe ɗiɗo barmoɓe hen ɓe noon tawama koye oɗo saaha joni kollirama ene tampino fewi kay ɓe tawate ko en commun woni tigui ɓe dillata ɓe dalata ɗen ñaago tan nde Allah rokkataɓe jaam kisal ha timma ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati min e industrie hono Amadou Tidiane Thiam o holliri alarba hanki o wonde uddirgol registre des mines wonande kay des investisseurs wonande kay ɓen tawi kadi ɓen kadi tawi ko dilloɓe e oɗon fannu tawi ko fannu mina ɗum noon ko caggal kay balle seeɗa walla caggal kay balle seeɗa de oɗon registre uddano kay ha tiiɗi tawi kadi koye enquête ɓe gonno andude kay hollo waɗoɓe kay guila e waɗoɓe wittoji mumen woni recherche ha kadi waɗoɓe tigui exploitation e nder oɗon fannu caggal enquête o noon ministre o kay holliri ɓe ndiidi tigui laabi kesi tawi ko ɗina laabi foti refede woni tigui mécanisme woni tigui tawi ko mécanisme de contrôle et d' inspection tawi kadi ko kesi pul koye mbaadi noon yidde yuɓɓinde ɗum kay ha ɓeydo yuɓɓinde e ɓeydude garditinde ɗum kay ha ɗum ɓeydo wadde gartama kadi ɓeydo wonde transparence hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen armée leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe jaɓɓima délégation tawi ko militaire uji Maroc naaɓe arɓe jillu men kay nder leydi he ɓe mbaɗi visite noon ɓe visiti to état major général des armées ɓe visiti kadi nokku biteɗo division de renseignement et de la sécurité militaire ɓe joddima kadi e ɓe joddima batu e gardugol ɓe joddima batu noon e gardugol to banggue Mauritanie colonel du génie biteɗo Issel Mum beydi Massoud ko commandant de la division de coopération militaire mo leydi Mauritanie wondude colonel Idrissa Hatta Zeyni mo deuxiéme bureau de l' état major général mo leydi Maroc ɓe jottidi ko yewi noon ko fate jokkodiral moƴƴal kay e gollodiral e wallodirde kadi wossodirde miijoji hakkillaji kala to banggue kono yankagal hakkude leydi ɗiɗi ha joni habruji men ɗemgal pular sennomima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗena to leydi Sénégal subaka hande o ko embouteillage musdu yittiɗa e dow autoroute à péage on embouteillage noon saabi ɗum ko accident kay goto baɗɗo to Diamniadio ko kañuma saabi kay ha embouteillage juɗɗo waɗi on embouteillage noon saabima bouchon woni tigui autoji tukkodira taw ko dariɗi fodde kene wona kilométre uji 4 ɗum noon tawi kadi ko bouchon ɗum waɗi noon ko hakkude to wiyete Yeba e to wiyete Togulu ha joni ko leydi Sénégal keɗɗen jeen ha to Somone ñande jamma altine ne wiyata talata ɓenɗo ɗo ko yimɓe tawi ko wiɓe joguitiɓe tawi ko joguitiɓe jasiji men kañumen jani e ferme woni tigui yeto nokkunde hawo jawdi goto to wuuro wiitengo Somone wiɓe ɓe noon koɓe sagataɓe jeegomo ɓe jeeyi ɓe jani e ferme o noon ko ɓe jani e forme sagataɓe jeegom ɓen jani e on ferme jeeyi ferme o noon ko Sénégal najo goto gurnoɗo toon to leydi Italie caggal kayne miijo arinimo yo artu nder leydi makko waɗa investir e nder leydi makko tawi kadi miijo makko nangi ko wadde ferme woni nede jawdi guila nayyi beyi e baali kala koye on fannu omo wiye Ibrahima Sow nden wiɓe naati ferme o noon ɓe di fatte aragande kay ko renoɓe ferme o woni gardien ɗi ɓe nangi ɗumen ɓe tongi ɗumen ha ɓiiki ɓe ƴetti kay jaasi ɓe pawe daɗi mumen ɓe mbi tiga kala biɗo sukara ne weeli ɓe taaƴa dande mum wiɓe ɓe noon ɗacciɗe ɓe noon kadi jaadi tigui caggal ɗum noon wiɓe mbawi suggude kay coggal gayi ɓe jaadi hen wondude beyi e nayyi kala nden noon goto e gardieji ɗi kay heeɓino fartange furtade ɓoccitade juuɗe mabɓe dogui ɓe diddi ɗum ko juuti noon e dogane wulla kay paabi min ko ɗon tigui ɓe kefti ɗum ɓe piiduma jaasi e hoore ko ɗon yani o hollirama noon ɗina gulali noon ko ɗum saabi tigui ha gendarmerie mo Somme ha gendarmerie kay wawi nande ɗin gulali wawi tigui notitade hen nden tigui wawi notitade hen ɓe mumen tigui caggal nde ɓe notiti hen noon ɓena wiɓe dani tigui dille gendarme ko ɗon tigui keeɓi fattan kay ɓe dogi e saaha duggol mabɓe noon cognoɓe coggata gayɗi ndi tawa tigui ɓe kolliri jaagol gayɗi ne leeli no fewi ɓe ɗacci gayɗi ɓe jaadi e jawdi ɗi ɓe jeehi ko juuti noon kadi yimɓe wuuro ngo on diwan kala mbawi notitade hen paale wuyɓe ko ɗon tigui koye gan sanga tigui ɓe mbawi tigui woppude hay jawdi ɗi noon tawa tigui koto nokku kay ɓe goppi jawdi ndi ko sara wuuro witego Thiafora
ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ɓoyata julde taske yetto taskama noon ko to julde taske haalama noon hakkillaji kala kedata koye layyeji laamu leydi Sénégal noon hollirino tigui wonde hitande hikka nde dammiri woni jawdi kay naati hano hannit ni e nder leydi he kadi hay goto ngakkirtake jawdi layye ɓe kollirino kadi wonde cogguji ɗi kay laamu ngu taƴi cogguji ɗi kay ko 45 000 faade 500 000 francs CFA woni tigui ujunnaje jeenayyi ha yetti kay temedere ujunere taw ko francs CFA goto noon e tawa kadi ko sodoɓe e yoɓe kala ɓe kolliri wonde oɗo saaha joni kay ko laamu ngu holliri wonde jawdi capanɗe nayyi wonde jawdi ujunnaje jeenayyi woni 45 000 ɓe kolliri jawdi 45 000 kay yettaki e nder dendagal dare tawtede e nder Dakar kala ɓe kolliri ɗon jawdi kay tawi ko jawdi layye so famdi kay ko 100 000 woni ujunnaje nogas jawdi mawdi ɗi kay tawi kadi ko ras importé ɗi ne jaa ha million e feccere woni 1 million 500 000 francs CFA ɓe kolliri noon hitande hikka nde kadi kamɓe yewɓe jawdi nde ɓe kolliri addane jawdi tidde kay koko fati e tigui ko fati e jamde nde woni aliment de bétail ɗum nde tiiɗino fewi nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen étudiant université mo étudiant goto tawi ko étudiant ji tawteɓe université mo Kaolack ene tawe sunare mawde no fewi caggal kay jaltugol aduna goto étudiant ji mabɓe biyetenoɗo sokhna Binta Bari gonnoɗo kay e jultoyde gonnoɗo kay e lawol mum yidde jultoyde to Kolda to jeeya toon ko oto mabɓe noon waɗi accident ko oto mabɓe noon waɗi accident oto mo jolno kañum tigui waɗi accident tawi saabi accident o kadi ko ponnoyal oto o kañum tigui sengti e saaha oto wonno e vitesse pakkidde no fewi ko ɗum saabi accident o ko hen o wasi fittanu makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to Thiaroye BNLPC ko brigade halfinaɓe ko fate gueɗe kay haɓade kay gueɗe trafic ko fate médicament ji dewani lawol woni faux médicament e ko nandi hen ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima no gasa jeegom saga mbiɗi dakkay tawi ko faux médicament to jeere Thiaroye ɓe kolliri kadi wonde ɓe jiiti toon dépôt ji jeeɗiɗi tawi ko dépôt pharmacie tigui woni tigui to pharmacie poɗɗe jeeyete tawi kadi ko dépôt ji suuɗe to poɗɗe ɗe moƴƴani dewani lawol médicament ji dewani lawol to kewi yiitede ɗum wonno ko ñande altine 2 lewru juin ndu gonɗen ɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen honno mbiruɗen gardini kabaruji men Macky Sall gonnoɗo hoorejo gendi Sénégal o noddi délégation timmuɗo kay yo yahanmo toon to galle Farba Ngom yettinode kay calminali makko ardi sette o noon ko salam ardi sette oɗon sette noon ardi ɗum ko biteɗo Aissata Tall Sall hono wondude e Amadou Mamma Diop noon jettini toon tigui no lal faade dendagal mairuji e faade militant ji e faade dendagal fuutankoɓe kala calminali gonnoɗo hoore ndi Macky Sall faade mabɓe faade ha tindon e faade famille honorable député Farba Ngom e famille o noon holeydi tigui weltani mo mawde no fewi oɗo délégation e ngoɗo miijo kadi e nulala hoorejo leydi ndi e ɓoyide sette temmude kadi nde arata yettadeɓe salminaɓe e wawde kadi sembitindeɓe e oɗo saaha musomoɓe tawate siftinde on noon député hono maire député Farba Ngom noon tawe kay guila nogas e jeeɗiɗi lewru février omo tawe dara kasoji tawi kasoɓe vise o tuuma noon ko buñaɗi kay walla dirtinde haalis kene qimen ha capanɗe 9.1 milliard tawi ko francs CFA o mo hoddi toon noon omo hoddi toon de kaso toon e jooma ngaalu goto biteɗo Ɗahirou Sarr noon kañumne ko tuuma ko kayne détourné e qimen ha capanɗe 3.1 milliard tawi ko francs CFA ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Ousmane Sonko hoore jagode leydi e Sénégal o waɗino jillu makko e nder leyɗe tati ko wayno leydi Côte d'Ivoire ko wayno leydi Guinée e to leydi Sierra Leone teskama noon avion makko mo ƴetti o kay ko avion mo hinde jet privé tawi kadi ko hinde mo jet privé on avion noon ko laamu leydi Sénégal kañuma lumanimo kay e ɗiɗon jillu makko o waɗi kay nder ɗeɗo leyɗe tati e nder dongre Afrique hewɓe noon kolliri hen tigui mette mumen no fewi kay wiide kay wonde oɗo saaha joni ɗeɗo leyɗe tati kay tawi ko leyɗe Afrique kala ñalawma laade tawi ko voluji commercial ne mbaɗa ya garta kay lumbo e duule hakkude Dakar faade ɗeɗon capital uji ɗeɗon leyɗe holko saabi kay kanko Ousmane Sonko gonɗo hoore jagorde leydi Sénégal o yahani ɗen laade o ƴetti tigui koko wiyete jet privé tawi kadi jet privé ko luwaɗo haalis mum ene heewi no fewi ɓe kolliri hen noon wonde kay Ousmane Sonko e oɗo saaha joni mo leydi Sénégal tawete tawi kadi koye crise mawde no
fewi kadi Ousmane Sonko gila Ruma jari mum ɓe kolliren tigui wonde ɓe gaari e laamu kay ko salade ko fati haɓade kala ko fati e borjigol ngaluji haɓade kay bonnoɓe ngaluji leydi ndi o holliɓe kolliri ɗum ɗo kay jeeya koye bonande ngalu leydi ndi ɓe kolli noon teskama kay gila Ousmane Sonko ari e gartigu kay wonde hoore jagode leydi ndi faade o saaha joni kala gueɗe kay omo yiyam waɗa gueɗe tawi kadi ene woɗɗodiri ko haaluji o haalan noon e saaha Ruma Jariba goto noon e Sénégal naaɓe tawi kadi ko biyeteɗo goto e Sénégal naaɓe noon biyeteɗo Ibrahima Hamidou Déme o holliri hen mette makko no fewi o holliri kadi wonde kay leydi Sénégal ɓesgu leydi Sénégal enen namdi Ousmane Sonko noon ɗeɗo namdi ɗiɗi ko ardi kala eɓe jiiɗi andude kay holko saabi kay ɓe jiiɗi andude holko saabi Ousmane Sonko ƴetti tigui ko jetta privé yahani tigui e voluji commercial eɓe jiiɗi andude kadi jetta privé mo ƴetti o ko luura ko walla dépense Ousmane Sonko ummade dagma Dakar wadde wadde Côte d'Ivoire e ɗeɗo leyɗe tati ɗe o yetti kay dépense o no foti o dépense hen ko namde kay ɓesgu Sénégal naaɓe jiiɗi andude e oɗo saaha joni ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal paaɗen koto sen ummima to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mali to leydi Mali alkamisa hande o nana état major général des armées mo leydi Mali ɓe ɓayini communiqué mabɓe on communiqué noon ko hollirde kay janggo seɓɓitiɓe wadde poste de contrôle mo sosto mo contrôle mahu tawateɗo e nder région de Sikasso ɓe kolliri noon kuure coddi kay duki hakkude mabɓe e hakkude kamɓe famaɓe e ɓen kay waɗɓe janggo ngu kuure coddi duki hakkude mabɓe ko juuti kay caggal ɗum ɓe mbawi tigui noddude renfort moɓe noddi noon ko TRST aérien kala woni dow eles kala mbawi nottitade hen ko ɗon tigui ɓe mbawi kay riwtude ɓen tawi ko waɗɓe janggo ngu ha mbawi tigui yatirde ɓawo ɓe kollirani noon bilan kay ko maayi hen ko gañi hen ɓe kollirani tigui bilan o so tawi en keeɓi ɗo ko ɓuuri ɗo lerde ma en gartu hen ha joni ko leydi Mali kettoɗen état major général des armées mo leydi Mali wondude e ɓen witeɓe alliance des états du Sahel woni leyɗele tati rendimɓe dole men sembeji men e miijoji men ɓe ɓajini communiqué mabɓe alkamisa hande joyi lewru juin hollirde kay wonde ɓe mbaɗino opération ngaji pattamlemiji kamɓe kay ngallo catala bitegal alliance des états du Sahel ina opération ngaji noon ɓe mbaɗi ɗum koye nder leydi Mali e dendagal keeri leydi mabɓe tati kala haɓade noon ɓen tawi ko pelle terroriste en pelle joguitiɓe tawateɓe e nder falde nde communiqué noon holliri tigui détail opération ngaji mabɓe ɓe ɗum noon tawi ko opération mabɓe mbaɗi ñalawma hanki o woni nayyi lewru juin ɓe kolliri to Menaka ɓe pirti toon cuuɗayru wondude cachette wondude nokkuji kay dépôt ji tawi ko moftirde ko fati e matériel kewɗo no fewi tawi ko matériel logistique ɓe mbawi yitude duppude ɗum ha soori ladde ɓe toon ɗum noon koto nokku biteɗo Menaka so tawi koto ɓulli kesim wonde tawa e nder falde Douanza ɓe kolliri ɓe mbari toon ɓe mbari toon seɓɓitiɓe hewɓe no fewi ɓe joɓimi toon pittali seɓɓitiɓe walla mbiyen terroriste hewɓe no fewi ɓe mbawi yoɓade toon pittali mumen ɓe bonniniɓe kadi matériel kewɗo no fewi so tawi koto nokku ɓe tawi nokku to biteɗo to nokku biteɗo Susan tawi koye ladde Susan wonɗe noon koye nder falde kuli korom ɓe kolliri toon ɓe mbaɗi bombardement mabɓe e nder ɓe mbaɗi toon bombardement musso no fewi wonande kay base uji taw ko base uji en ɓen witeɓe terroriste en e nder falde Kidal noon ko convoi logistique seɓɓitiɓe ɓe mbaɗi toon bombardé sara wuuro witego Yene Chichi e to se ɓuuri hen ko Yene Chichi ɓe kolliri kadi so tawi koto site toon ɓe ndiwti toon jangguji ɗiɗi tawi ko toɓɓunoji base militaire ɓe mbaɗi seɓɓitiɓe hewɓe no fewi ko bilan noon tawi kadi ko bilan walla mbiyen ko communiqué mo fama woni forces armées malienne wondude alliance des états du Sahel communiqué mabɓe moɓe ɓayyini ha joni ko leydi Mali kettoɗen to ñorode Sahel gouverneur diwan mo ñorode Sahel waɗi tigui kuulal holliri tigui wonde ɓe décrit toon kuulal tawi ko kuulal hirtole lo woni couvre feu wonande kay ɓen tawi ko waɗoɓe yangata autoji e motoji wondude tricycliste kala woni motoji ɗi koyɗe tati ɗum noon ɓe kolliri tigui woni ɗum noon e nder falde ɗum noon fuddoto digui koye nder ɗum noon koye nder ɗeɗo guure tati woni wuuro Nioro ngo wondude e wuuro witego Ñeema e wuuro witego Sandra kuulal ngal noon ko alkamisa hande joyi lewru juin ngala sifa ko hande kadi ngal fuddoto ɗo kay ha nouvel ordre ɓe kolliri on motoji wondude motoji ɗi koyɗe tati kala ko interdit kay dogde tuggi 20 heures woni tigui 8 heures jamma ha yetto 6 heures subaka
subaka so tawi ko otoji noon so wona taw ko otoji poids lourd keddiɗi ɗi kala ko interdit kay tuggi 22 heures ha yetto 5 heures subaka woni 10 heures jamma ha yetto 5 heures subaka ngal kulal noon toɗɗaki otoji taw ko otoji armée walla otoji défense et de sécurité woni FADES ngal toɗɗaki kadi ngal toɗɗaki kadi otoji tawi ko otoji ambulance uji kala e ngal kulal toɗɗaki ɗumen ɗin ambulance uji e otoji arma e force de sécurité défense kala ɗin mbawi yaade hano hannitni ɓe kolliri noon wonde kay ɗin otoji noon kadi so tawi ne jaaha alay saago kay taw jomumen e sofreɓe ɗe ne mari ko wiyete hors de mission ha joni ko leydi mari keddoɗen boña windere woni banque mondiale jaaɓi tigui eɓe ciifi ñamade kay faade laamu leydi mari ñamade noon ko temedde 1.9 million taw ko halis dollar so weccitama franc CFA ene hawra temedere 33 milliards tawi ko franc CFA woni 133 milliards franc CFA halis o noon ko wallude leydi mali kay no ƴellitiri laabi mum goudron-ngaji mum ko wiyete ko wiyete infrastructure routier mabɓe beele kay guure kewɗe kay ene mbawa tigui e oɗo saaha joni mbawde jokkodirde e guure keddiɗe woni tigui haɓade ko fate désenclavement e ha fewnidde kadi yoga yoga kay e goudron-ngaji mabɓe e laabi puɗɗiɗi bonde ha mbawa fewnitade hen e garɗitinede hen hano hannirtini ha joni ko leydi mali keddoɗen génie woni groupe de soutien de l'islam et aux musulmans ɓe jeytima jangu kayim tawi ko jangu bangu alarba hanki to wuuro witego mama ribougou tawatengo sara bomako ɓe kolliren ɓe toɓɓi ko fama wondude golle ɗimen wiyeteɓe wagner tawi ko tigui mercenaire uji dirisa fama noon holliri tigui gonɗini jangu ngu waɗi tigui kono fama yanñaki hen ɓe kalani bilan kay so tawi wal mayɓe hen walla barmuɓe hen ma en gartu e oɗon habaru so tawi en keeɓi ko ɓuuri ɗo leerde ha joni habaruji men demgal pular kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓurɗi teftude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Niger toon dey ene wayno ko ñande ɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen ene wayno dey ko syndicat jangguinoɓe wonɓe toon ɓe koɓe hofɓe juuɗe mabɓe koɓe wiɓe dey alay saago hono laamu ngu wawa kadi hono e yewtidde e mabɓe ngam koɓe wiɓe kono ina waɗi jangguinoɓe kadi ko yo mbatte e laamu duuɗe laamu ngu ɗo kadi yoɓe jobdelle mabɓe ɓennunoji e lebbi jawtuɗe caggal hoffo kay nde ɓe mbaɗi ngo toon to Tchad ene wayno de ko luddiyanke biyeteɗo hono Robert hono gam holaɗo kuɓal landa socialiste sans frontiére woni PSF kanko de ko deftunoɗo toon gila ma won hono lebbi hono jeetati ene wayno dey ɓe mbi wonde ene wayno dey ɓe jiitimo ni e nder jamma taw kadi ko hecci anki o taga kay ndew kay wawno kadi hono rewde on biyete hono yaya hono dillo kañumne tiftuno toon ha fitan mum wawi kadi hono yoɓede toon wonno kay koye en arɓe o diftunomo wonande wiɓe e hono ɓalliɓe hono oɗon taw kadi ko diftuno toon noon ene wayno de uɓi wi wonde kanko e oɗo saaha kanko kolaɗo kuɓal ngal o wawi hono woppitede ɗum noon ko caggal nde oɗo agence nationale taw ko sécurité leydi ndi jakkunomo toon to ene wayno suuda banggue taw ko rewo ene wayno ko ñande alarbaare nayi lewru ndu gonɗen ndu ene wayno de otoji kewɗi adandoji hono balle ko yoɓiti e guura kam e leɗɗe cafrorɗe taw kadi ko jarama toon ma gon joyo e ɓen taw ko nawannoɓe hono leɗɗe ɓe ene wayno de hono mbarama hen koni yankoɓe ɓe e hawñitiɓe ɓe goto foof ene takka goɗɗo en ene wiya de ko kañum waɗi ngal ɗon hono baɗalla toon to RDC Congo ene wayno hono poñ windere yankore e yuɓɓini ñande talatare 3 lewru ndu gonɗen ndu ene wayno de ko ñamlude leydi ndi fodde e million ngaji temeɗɗe capanɗe joyyi e kalis dollar ngam wadde tawde ko paddorɗe hono tawde ko ndiyam woni hono barrage walla e yaltinde e nder ɗam ɗon ko fati noon ko wiyete hono ndoyam électricité ko ene wayno dey Ghali Abouba ko ɗum ɗo tumɓunɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo ngam weltare
Ayawood TV. Koyodi alandaranam mbiye kar mashallah koyodi alandaranam mbiye kar mashallah koyodi alandaranam mbiye kar mashallah gollema dai ballema bibe afrika de jedima Allah dine be kwalema jarama makam kutirma jarama makam kutir bay jarama kadi yaya njay golle ma jodi pewim jarama arsano oumar mboj ko anuddi kabruji men der dongre afrique kabruji men jolam jaberi koto dowlaji dentude america padena donald trump kanyum woni horaji dewlude hora kanyum woni horaji dowlaji dentude america o sifi kayid non on kayid ko hollede kay wonde dedo leydele jeedide jogoden limtide tawtede der dongre afrique ko kadade kay odo sahadir ko interdit besngu leydel mabbe nadde tona e der america hono kaye o wanno kay e premier man ko manda woni la makko ngado ni kay o sifino kayire hollide kay leyde kewde tawi mbawata nadde e dara dowlaji dentude america gollo lawo don kanko donald trump sifande nde o sakkiri sifde nde o sifi kay ko sappo e ɗiɗi leydi kay mbawata yettade ko kadade kay waɗade interdit nadde e dara dowlaji dentude afrique nder sappo e ɗiɗi e nder sappo e ɗiɗi noon en leyɗele jeeɗiɗi ko nder dongre afrique tawete so tawi ko ɗen leydi ɗi jeeɗiɗi kañum woni hono leydi Tchad wondude leydi Congo Brazzaville wondude Guinée équatoriale wondude leydi witeni l'Érythrée wondude leydi witeni Libye leydi jeegobirndi ko waɗore Somalie leydi wattoɓe jeeɗiɓirndi noon ko leydi Soudan ko leydi jeeɗi woni kay baɗaɗe interdit e ɗo saha joni tawi koye laamu Donald Trump wiyede kay ɓesguji men natata e nder dowlaji dentude Amerique leydi jeeɗiɗi kadi goɗɗe tawi kadi ɗen nan oɗo saha joni cettinama ko fati kay e visa ji men nadde dowlaji dentude Amerique e ɓen kadi joguiɓe visa ji men tawateɓe toon e nder ɗeɗo leydi jeeɗiɗi goɗɗe ɗe jogoɗen limtude ɗenne kay so tawi kay visa ji men gasi koko mbiyete jalto leydi ndi ɗen goni noon hono ɗen leyɗele noon goni tigui ɗen leyɗe noon ɗen goni leydi witendi Burundi ne tawe hen wondude leydi Sierra Leone e leydi Togo ene tawe ɗen leyɗele kanko Donald Trump noon yidde makko kay o wi o yiɗi kay yidde makko ko dandude Amérique ko fati terrorisme tawi ko étranger siftinde on noon alede ɓenuɗo ɗo ko Égypte naji goto wonno toon jangu waɗi attaque to nokku biteɗo Colorado kono de kanko Égypte najo leydi Égypte kala jeeyaɗo wadde baɗɗo jangu jeeyaɗo leydi hen waɗani kay tagani leydi Égypte jeeyede e ɗeɗo leyɗele jeeɗiɗi Afrique haɗade kay nadde toon on ngal kulal tigui jofaki leydi Égypte ha joni habruji men demgal Pulaar koto leydi Israël paɗena laamu Israël ɓe kolliri tigui wonde ɓe tetti walla ɓe jiiti goskiji ɗiɗi tawi ko ɓen Israël naɓe kay nangganoɓe en otage ene nangganoɓe en otage guila 7 octobre 2023 tawi ko Hamas moftunoɓe ɓe mbawi tigui e nder opération wawde luftude kay yitude ɗiɗon goskiji ɗiɗi ɓe mbawi artide ɗin goskiji noon e nder ɓesgu e nder juuɗe mabɓe e nder opération pattamle miji noon moɓe mbaɗi otage uji ɗiɗi noon goskiji ɗi jiita tigui koto jiite goskiji ɗiɗi jiita ɗi noon hen goto wiyete tigui ko Gadi Haggay omo yara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi goɗɗo o ko joom suudu makko wiyete ko Jidi Weissena ne yara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi tigui eɓe tucciɗe ɓe oɗo sadio noon kamɓe noon ɗiɗo couple ɗiɗo eɓe ɗacci sukaɓe jeeɗiɗo wondude tanira kono jeeɗiɗon koɓe franco ko walla men koɓe Israël o Amérique naɓe woni tigui koɓe Israël naɓe tawa kadi eɓe jogui lasli to dowlaji dentude Amérique koto leydi Palestine paɗen défense civile mo Hamas ɓe kolliri alkamisa hande joyiya lewru juin wonde ko famdi kala kay ɓe mbarnama yimɓe sappo tawi ko Palestine naɓe e nder Gaza tawi koye bombardement mo Israël waɗi guila wendo ko noon ɓe kolliri guila wendo kay fade oɗo saaha joni mo kalten koninkoɓe leydi Israël ne joora mabɓe bomboje e pettoje koto leydi Ukraine udditena habaruji men to leydi Ukraine noon dronaji leydi Russie ɓe mbaɗi toon bombardement tawi koto rewo leydi Ukraine ko famdi kala ɓe yimɓe
yimɓe joyo mbasi hen pittali min ɗum waɗi ko jamma alarba hankine wiyata subaka alhamisa hande to wuuro witengo prix lokki musidɓe tedduɓe kasi ha laabi ceerko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habruji mon e ɗemgal pular e sowte ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba tawi ko ɓiɗo Afrique ko Alsana Oumar Mbodja min ɗacci ɗon e makam Bay Couture e sowto wola musidɗo ɓen Yaya Ndiaye. Amadou mo Baba Saydou Racine Ba ka lewru ala fayore mojo nene kumbakan jimoma wona yeruba ki jibini weltini wemnani sammoɓe kan yo jibinani ɓuraɗo jibinani yalta ko yoɗi ala daranan mbiye kar machallah ko yoɗi ala daranan mbiye kar machallah Dona Baba Saydou Racine Bay Amadou monene kumba kanyo Aïcha daba pulo jeri woni jewoma jewo pe mo bonnani gallema ndare bemben maɗa Binta Seydi Jobo Allah de andi to mettuli woni lido to makam Couture Mbay to makam Couture Mbay jamareɓe gañol meɗen o ñotaniɓe a ñatti baba baydi baba baba baydi baba ayo gaynaɓe leydi ɓen sernaɓe leñol makam Couture Mbay ɓe jaɓi golle ma billahi kaɓe balle maɗa